أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، ثم الصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى. الحمد لله على نعمة الإسلام وكفى بها من نعمة. أما بعد، أيها المستمعون الكرام، أحييكم بتحية إسلامية، تحية أهل الجنة في الجنة، قائلا لكم: السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Musidɓe an julɓe tedduɓe, neeniraaɓe e banndiraaɓe e baabiraaɓe, musidɗo mooɗon Abdallah Diallo Bruxelles salminii on salminaango Lislaam, salminaango yimɓe aljanna ka aljanna. Mi torike Allah, yo Allah okka mo be battane moƴƴo. Musidɓe julɓe tedduɓe, alaa mo jogaaki haaju, alaa mo hulaa, alaa mo maapaaki, alaa mo maraa annde, alaa mo maraa faale mo o faalaa yo laato. Musidɓe julɓe tedduɓe, mo bee no woodi ko maapori ka ɓernde mum, mo bee no woodi ko huli ka ɓernde muɗum, mo bee no faalaa goɗɗum e juuɗe Allahu subhanahu wa ta'ala ko faaletee yo laato. Musidɓe julɓe tedduɓe, no anndirɗon non, Allah himo jogii inɗe 100. O anndini en inɗe 99. Timminde nden 100 hay gooto anndaa nde si wonaa Allah. Nden innde ɗon non, tawata si a tororii nde Allah, Allah jaabinante. Sa lanndike mo goɗɗum, o okkote, o okkete. Sa torike mo yo yaafo ma bakkaatu, a tororii mo nden innde ɗon, o yaafoto ma bakkaatu ma o. Kala ko lanndorɗaa mo nden ɗon, o jaabinante. Nden innde ɗon non, hinde e nder du'a gooto e du'aaji. Ñande goo Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, ɓe naniino sahaabaajo gooto hino torora o du'a mo janngeten ɗo jooni. Ɓay o tororii mo, Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓe maaki, "Mi woondirii on mo wonkii an woni e juuɗe muɗum, o tororii innde Allah ɓurnde mawnude nden. Tawata si o tororaama nde, o jaabinay. So o mooloraama nde, o dannday. So o tororaama nde, o okkay. So o insinoraama nde, o yaafoto." Ko hombo woni on du'a? Julɗo fuu julɗo no haani anndugol on du'a. Tororaa mo Allahu subhanahu wa ta'ala yo yaafo ma bakkaatuuji. Tororaa mo Allahu subhanahu wa ta'ala yo ndikkine, o ndikkinana ma. Tororaa nde Allahu subhanahu wa ta'ala yo okkore jawdi laaɓundi, ɗuuɗundi, dagiindi. Tororaa nde Allahu subhanahu wa ta'ala yo yaafo ma, o yaafo mawɓe ma. Tororaa nde Allahu subhanahu wa ta'ala yo Allah wurnane zurriya ma, waɗa barki e maɓɓe. Toranoɗaa hoore ma, toranoɗaa denndaangal julɓe. Ko hombo woni on du'a mo on sahaabaajo tororno? Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam maaki, ɓe woondiri wondema o tororii Allah innde ɓurnde mawnde nden hino e nder on du'a. Ko o du'a ɗo, du'a daɓɓo, mo juuta, welɗo hunjaade. Hay si mo sattuno, maa hara himo juutuno, sa ndaari kontini ko woni e makko kon, tawata sa tororii mo Allah, Allah jaabinay. Kala tororɗo Allah o du'a ɗo, Allah ruttataa ko toriɗaa kon. Musidɓe julɓe tedduɓe, hino haani ka annden o du'a. Hino haani ka tororen o. Hino haani ka saakiten o du'a hakkundeeji meɗen enen julɓe. Fii kala julɗo e waawa nafitorde mo, ɗum wonana ma sadaqatun jaariya, sadaka iloowo. Du'a on: اللهم إني أسألك بأني أشهد أن لا إله إلا أنت الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. Ko o du'a ɗo, daɓɓo fotuɗo. اللهم إني أسألك بأني أشهد أن لا إله إلا أنت الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. Mi fillitoo mo. Ko o du'a ɗo Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam nanuno sahaabaajo gooto no torora oɗo, himo fillinnoo mo. Ɓe maaki o tororii Allah innde makko ɓurnde mawnude nden, tawata so tororaama nde tun o okkay. Ko tororɗaa Allah e o du'a ɗo wo, Allahu en jaabinante si tawi a toraaki ko boni. Mi fillito mo nde wootere. Allahumma inni as'aluka bi anni ashhadu an la ilaha illa anta al ahadu as-samadu alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad. Mi torike Allah subhanahu wa ta'ala, faaleji men ɗin yo Allahu okku en. Ko huluɗen kon yo Allahu on dandu en. Ko maapiɗen kon yo Allahu on holnu en e muɗum. Faaleji men moƴƴereji aduna e laakara, mi torike Allah yo Allahu on okkan. Yo Allah ittu ɗi andeji wonɗi e ɓerɗe meɗen. Yo Allah ittan kala julɗo ande e maapunde e suno e sonja. Mi torike Allah, yo Allah moƴƴinan en gurdam men ɗan, o malnoya en laakara. Yo Allah moƴƴinan en leydi Lagine. Yo Allah okkor en lamɓe, fewuɓe, nunɗuɓe, hulooɓe Allah. Yo Allah waɗu en enen kadi laamateeri fewundi, nunɗundi, huloondi Allah, ya rabbal alamin. Allah, min tororima o du'a ɗo. Ko woni okkowo battane moƴƴo? Okkan okka battane moƴƴo kala sakitoyɗo o video ɗo, goɗɗo goo nafitoroymo. Allah, mi tororima. Allahumma inni as'aluka bi anni ashhadu an la ilaha illa anta al ahadu as-samadu allazi lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahadun. Allah, yaafo men bakkatuuji amen ɗin fop, njani ɗin e tosooki ɗin, suuɗiiɗi e feeñuɗi, ɗi men anndi fii mum e ɗi men annda fii mum. Allah, men tororima innde ma ɓurnde mawnde nden, ɓay ko an woni jaabinoowo. Yaafo mawɓe amen faatiiɓe ɓen. Allah, men tororima innde ma ɓurnde mawnude nden, si a tororama nde a jaabay, a jaabinay, okkor men jawdi laaɓundi, ɗuuɗundi, dagiindi, waɗaandi barki, wonayndi sabu ko okki men aljanna, dandi men yiite jahannama. Allah, men torike ma, dandu men ngalu bewnayngu. Allah, mi torike ma, dandu men kadi baasal wirtayngal, ya rabbal alamin. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Allah, kala sakitoyɗo nde yewtere ɗo e o jemma juma ɗo, Allah, mi torike ma ko an woni dandowo, dandu mo ledde qabru.